Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma aset hawri ko nogas e ɗiɗi lewru février hitande ujunaji ɗi nogas e joyyi hawruji men ɗemgal Pulaar giɗoɗen ko toon to États-Unis ma en ƴeew gouvernement Donald Trump peeje ɗe ɓe goni oɗo saha joni ko fate enne kadi haare nde ɓe gummani ko fate yimɓe liggotonoɓe gouvernement fédéral habaruji men international ma en jaaton to Italie hono kanko Pope Francis tumnade kadi habaruji gommiɗi toon to Vatican en mani ko jiimaɗo hannde habaruji men international cakkitorɗen ko haare wonde hakkude Ukraine e Russie ɗum noon hol peeje États-Unis jogui oɗo saha joni pour jamde dañira toon peeje ɗe kadi hawnaki peeje lundiɗe leyɗele jeeyaɗe o tan ko ɗum woni titre uji en ɓuuri mawnude oɗo journal momin mbaɗan toon hannde ɗemgal Pulaar ñande nogas e ɗiɗi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ko ñalawma aset hawri ma en gartu joni joni e dasuji. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbinoɗen gardini men ni habaruji men guiɗoɗen ko toon to États-Unis tugnade habaruji gomiriɗi toon to journal biyeteɗo military.com wono kanko président Donald Trump en wayno seeki ñalawma aljuma ɓin ɗo en hono général biyeteɗo Charles Q Brown en wayno kañum hoore mum ko neɗɗo gardinoɗo e armée ji États-Unis foof nomanoɗo toon e oɗon place e laamu président Joe Biden hade makko segdemo noon kanko Donald Trump en wayno o yetti oɗo ni pour service muɗum o haali kadi duuɓi kewɗi ɗi waɗe service ɗi ene liggueji walla voyage uji walla avion ngaji ɗi dongi avion ngaji militaire kono wi wonde ko ene wayno oɗo saha joni o serte muɗum ceggol ngol noon wona ceggol normal sipo tugnade hande e habaruji gumiɗi toon to military.com mbi wonde ko ceggol ngol ene no o lomtiniri oɗon ni ko hunde nde meeɗani yiyede nder gurdam États-Unis ceggol ngol kanko Donald Trump e kanko kadi laamu makko ɓe mbi wonde ko ɓe goni koye ustude yimɓe wiyeteɓe DEI noon ko anglais firti ko diversity equity ene wonde inclusion ɗum noon firti wonde ko kala neɗɗo jeeyaɗo e ɗiɗo leƴƴi wiyeteɗe minorité walla jeeyaɗo walla ko debbo walla ko handicapé ɓeɗon ene wayno ko ene woodi e wiide mabɓe kanko Donald Trump ne woodi wonde ko gouvernement fédéral ko wallata ɓeɗo foof ha jeeye ɗiɗo nokkuji walla ha jaaha e ɗiɗo école aji wonde ko ɓeɗo en surtout kanko oɗo général Charles Brown kañum hoore mo jeeya koye DEI donc fotani jogade ɗon liggey ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa leñmako caggal muɗumen waɗen kono ministre makko toppitiɗo ko fate justice hono Peter Hegseth kañum hoore mum waɗi communiqué wi wonde ko yimɓe ɗiɗo woɗɓe o seeki ɗumen ɓeɗon yimɓe ko hen debbo ko hen goto ko debbo biyeteɗo Lisa Franchetti kañum hoore debbo men ko oɗum woni debbo gadano ardino Navy toon to États-Unis o seeki caggal muɗum hono neɗɗo goto jeenoɗo kadi e Air Force kañum hoore mum ene wayno ko ɓurnoɗo wonde jogade grade biyeteɗo général James Sliff o kañum hoore mum toppitino ko gueɗe patuɗo enne e avocat ji armée ji walla ñawoɓe armée ɗum ɗo fof noon e wiide mabɓe fof ko ustude e yimɓe jeeyaɓe DEI en wayno caggal nde kanko général Charles Brown nde o seeka nde Trump holmo nomi ko neɗɗo goto ko kañum hoore mum ko lieutenant général bon mon timmani kode joyyi kadi ko gonɗo e retraite o nomi ɗum yo ardu arme mo États-Unis ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa henne sertude e ko wowano ɗo e États-Unis par ce que kala nomiteɗo chef d' état major général ko neɗɗo mo yahani tawa retraite andaka taw noon hono kanko biyeteɗo Kane ɗum noon ko lieutenant général Kane so tawi kanko hoore makko mo jogori jabde ƴeftude oɗo liggey walla kanko hoore makko ruttitade wonde militaire kadi ɗum noon e wayno ko e aadaji États-Unis kala gonowo chef d' état major walla gardiɗo état major uji États-Unis il faut ko wona militaire ko tugnade hande article o ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Trump e ballodiral makko billionnaire makko Elon Musk ko plan ji ɓe jogui segde kala yimɓe ɓe ganduɗa ene liggotoɓe gouvernement fédéral ɓe beela ɗum noon ustude e wiide mabɓe ustude frais ji gouvernement mo États-Unis donc ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Elon Musk e kadi kanko Donald Trump ɓe continue wadde oɗo saha joni donc ceggol ɓe ɗiɗo militaire uji mawɗi kanko garminoɗo arme mo États-Unis e kamɓe kadi oɗo debbo gonnoɗo kañum hoore mum mawɗo Navy ari ko caggal nde kamɓe Pentagon ɗum noon ko en gardidi makko kanko Peter Hegseth nde ɓe kaali ɓe mbi wonde koɓe seekoɓe ken wona ujunaji 5,4 yimɓe liggotonoɓe toon to Pentagon tako civil en ɗum noon koɓe seekoɓe ɗumen ene wayno yontere aronde ngay wiide mabɓe ɗum ɗo fof ko ustude yimɓe liggotoɓe toon to Pentagon to ustude ɗumen 5 à 8% pour beele ne wawa wallude Pentagon jogade kalis e wiide makko kanko Peter Hegseth gardinaɗo défense mo États-Unis
donc yiyama kanko Donald Trump caggal nde waddi boto e gouverneur uji ɗi États-Unis on jabodiren haaluji mettuɗi hakkude makko e gouverneur mo men gouverneur men biyeteɗo Janet Mills ɗum ɗo fof noon ko sibabude goto e sénateur uji jeeyaɗo toon to men biyeteɗo Susan Collins kanko hoore makko sali wotande hono candidat mo Donald Trump ƴeftuno hono Kash Patel kanko Susan Collins noon ko républicain ko ɗum woni Donald Trump kañum hoore mum continue oɗo haare joni e habde kamɓe jeeyaɓe men e wiide makko kanko Donald Trump hono gouvernement fédéral mo États-Unis kala ko fate balle ko fate kalisaji fédéral partner to men ene wayno koɓe bloqueɓe ɗum noon e wayno ko kanko gouverneur o jaabimo wi wonde ko Donald Trump ala ko wawi wadde ɗum ɗon Donald Trump wi no wawi wadde par ce que ko kañum woni gouvernement fédéral ɗum woni donc dugoji woni hakkude maɓɓe o wi kanko gouverneur o wi wonde ko so Donald Trump yo waɗ ko wela fof maɓe pottoye tribunal donc ɗum ɗo firti tan hannde ko haareji goni ɗo e États-Unis ko jiiɗa ɗum kadi yiyama e ñalawma o kadi hono yimɓe liggotonoɓe toon to nokku goto gonɗo toon to Pennsylvania ko ɓuuri hewde oɗo nokku hede ko yimɓe wotanɓe Trump kono noon e wayno ko Elon Musk o woni toon to Maison Blanche wi wonde nokku o ko nokku poɗɗo uddede par ce que nokku mo ganduɗa en liggotoɓe toon ɓe liggotto kayitaji donc kayitaji baɗe teddi ɗum ko kayitaji pour retraité en e kadi hay machine ala toon fof ko juuɗe ɓe liggorto ascenseur goto woni toon hay ɗum no martata ɗum ɗo fof nde ɓeɗon namda hay sinno wonde koko kaɗa haaldude reporteur uji kaali d' abord mbi wonde d' abord ala élévateur gonɗo toon ɗiɗi ɓelguel kañumen koyemen meeɗani hay sinno ko signinde ko électronique signinde ko ordinateur uji goni toon doole ɓeɗon kadi haaloɓe suusɓe haalde ɓe kam ko jeegom jalti mbi wonde ko kañumen nimsiti holko woni sababu ni goten hono kanko Donald Trump ɗaminno ko kanko Donald Trump omo haalano ko fate liggotoɓe e gouvernement fédéral ɓe cikkanno ko so ari mo walla ɗumen kono noon ndeke ko kañumen woni toɓɓaɓe oɗo saha joni jogori sekede donc andaka taw holko ɓe jogori wadde kono ene wayno nokku o ko e wiide Elon Musk nokku ene foti uddede ɗum noon ko jiida e ɗum noon kadi hono kanko Elon Musk e nder kadi konnguɗi jaltude hannde ene wayno wi ɓe neldi lettre uji fate yimɓe liggotoɓe gouvernement fédéral foof goto fof yo jaabo e nder lettre par email holko woni ligguey muɗum holko woni sababu ne foti kañum hoto ngoppede ligguey muɗum donc so jaabaki oɗon email firti wonde koko secret ɗum ɗo fof ko yamirore makko kanko Elon Musk hande kabaruji men to États-Unis ɗum noon ko balɗe ɗiɗi caggal nde kanko Kash Patel nde wotana filmede yo arde FBI ene wayno o yamiri waɗi yamirore pour won kene wona 500 yimɓe liggotonoɓe FBI yo gummo toon to Washington nawe toon Huntsville toon to Alabama ɗum ɗo fof ari noon ko caggal nde hono kanko sénateur républicain biyeteɗo Taboville kadi ko sehil Donald Trump no fewi o wini wonde ko kanko ko ñaguino en hono kanko Kash Patel so tawi o nomama yo ittu ɓeɗo faade ɗumen toon to Huntsville ko jiida ɗum ɗon hono donc kanko Robert F Kennedy kalfinaɗo cellal leydi ndi ene wayno udditi dossier oɗo saha joni e ballodiral gardiɗo CIA gardiɗo intelligence national ɗum noon wiide wonde koɓe gankiti holko woni sababu Covid ari ɗo e États-Unis holto Covid ummi hol jammiru ɗiɗo pinguji baɗaɗi pour ko fate Covid ɗum noon baɗaɗi e guila e temps Trump ha yetti kanko président Joe Biden ɗum ɗo fof ene wayno ko hunde kadi nde ɗaminnode par ce que kanko Kennedy e nder kadi ko haalano guila adan guila confirmation makko waɗa ɗamminno wonde ko so tawi ari hawnaki mo salo kala ko fate en vaccination par ce que ko contre muɗum ha hande kadi ko tina ñande alarba ɓennuɗo walla talata ɓennuɗo hono kanko Donald Trump kadi ene wayno signindemo walla ministére toppitiɗo ko fate transport makko signinde décret wiide wonde ko kala ko fate en ko yoɓeteno en toon to natirde New York walla yaltirde muɗum ko mbiyata tol ene wayno ɗum ɗo ɓe elmini ɗum ɗon ɗum ɗo fof wiide makko kanko Donald Trump ko gueɗe ɗe ganduɗa en wallude yimɓe ɓe ganduɗa yiɗɓe nadde New York taw hen saji mbawa nadde par ce que ngala ko jooɓi e ɗum ɗo fof wiide makko ɗum ɗo fof ko hunde kadi lundide laabi fédéral kono ɗum ɗo fof tan ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump woni tan koye habtade saabu gouverneur mo New York o en sibabude kañum hoore mum ƴeftude dumude ɓennuɗo pour wiide ene itta hono kanko Eric Adam caggal nde Eric Adam hono gouvernement fédéral wiide wonde kene ene yaafo ɗum kala ko takkuno ɗum ko fate en jeenari ndi takkandi kanko gouverneur mo New York noon kanko gouverneur mo New York ene wayno caggal muɗum o haalino wi wonde ko Donald Trump e nder kayitaji ɗi signini wi wonde ko
ene wayno wi wonde ko kañum hoore ngo king o nono ene wayno ɗum ɗon ko e nder duuɓi 150 ko États-Unis wuri ko ala taw gonɗo ɗo e leydi ko wiyete ko ruwa hunde fof ko rewata ko lawol e ɗum noon ene wayno ko maɓe pottoyde tribunal ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗiɗon toluji kadi ko toluji ballanoji toon to New York no fewi ko donc so tawi ɗum dartima hawnaki ne wawi addande caɗele seeɗa so wonande toon to New York. Khabruji men international giɗoɗen ko toon to Italy e tugnadi kadi e konngudi gommiɗi toon to Vatican donc toon to Rome ɓe mbi wonde kono Pope Francis oɗo saha joni koko jiima ɗum noon e tugnadi kadi haaluji gommi toon mbi wonde komo jogui caɗele fofde omo jogui kadi caɗele kanko hoore makko mabɓo walla ko gueɗe mbaɗe noon omo jogui probléme ko fate en holno fofirte woni tugnani hannde e nder dasuji dokkaɗi ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ko machine woni ko wallata mo fofde ɗum noon e caggal nde ɗiɗon habaruji jalta hono kanko Donald Trump gardiɗo mo États-Unis kanko hoore makko heeɓi ɓataki pour famnede hol situation pappa gonɗo oɗo saha joni ko wawi wonde foof ɓe mbi wonde ko situation makko wona hunde nde ganduɗa en ɓe ɗamini mawo date oɗo saha joni tugnade hannde habaruji gomriɗi toon to Vatican. Donc siftindon tan kanko Papa Francis o yara hannde ko duuɓi 87 e kadi so jeeya ko toon to Argentine ene wayno ko lomtino ko biyeteɗo Papa Jean Paul II no maynoɗo ñande 2 avril hitande ujunnaji 2 toon to Rome ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni ɓe mbi wonde ko jiimaɗo ko tampuɗo no fewi. Habaruji men international hannde hono toon to Ukraine kanko Donald Trump hannde won continue ƴeftude haaluji bonɗi huccinde ɗum e gardiɗo leydi Ukraine hono Vladimir Zelensky yiyama yontere ɓennude kanko hoore makko mo wi wonde ko Vladimir Zelensky ko dictateur ene wayno ko kañum ardi leydi hay goto wawa yiide élection ngaji mbaɗe toon e gueɗe mbaɗe noon ɗum noon siftinde tan wonande yimɓe kadi heɗotoɓe ɗiɗon haaluji fof ene wayno ko toon to Ukraine si babu nde haare ɓe goni oɗo saha joni ɓe goni ko mbiyata loi martial noon firti wonde ko e sahande oɗon loi woodi nde firti ko guerre woodi donc woteji mbaɗata awɗon saha ko ɗum woni donc ko haalata kanko Donald Trump kadi ko yinomo wi wonde ko hende ko hono kanko Vladimir Zelensky kañum fuɗɗi guerre gonɗo toon kono noon ko yiyano tan ene wayno ko Vladimir Zelensky jaɓani jabade haaluji makko ko ɓuuri hen hewde wi tan wonde ko kanko kala ko haala ko fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en ko dokkaɗo haaluji ɗi godani donc ɗum noon kadi fof kadi prouvama hannde wono kanko Donald Trump caggal nde o haali kadi wi wonde ko jokkodiral gongal toon to Riyad hunde kamɓe États-Unis e kamɓe Russie e ko fate en no jaam dañira toon to Ukraine ene wayno ko alay saago yimɓe dadiɓe OTAN wonɓe e saraji maayo toon to région mo ganduɗa Ukraine to woni to il faut ɓeɗo fof ngo moton ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Russie ɗum ɓe kalno guilla tan ko ɗum adduno guerre o ɓe mbi wonde ko yimɓe OTAN potani wonde ɗon ɗum ɗo fof noon firti wonde ko e oɗo saha joni en fada hono kanko donc kanko Emmanuel Macron ɗaminaɗo emo ara yontere aronde toon to ɗaminaɗo ni yettoɗo e États-Unis ɗaminaɗo kañum hoore mum ma yillo e États-Unis yontere aronde ɗum noon tumnade ha hande goto e wajiroɓe Donald Trump biyeteɗo Mike Waltz ɗum noon e wayno ko siftindon noon ko kanko Emmanuel Macron ene wayno noddino batu keñorango wonande yimɓe ardiɓe leyɗel Europe ɗum noon ko pour ƴewtade gueɗe ɗe ganduɗa en waylo no ganduɗa Donald Trump waɗi pour ƴewtade situation gonaɗo oɗo saha joni caggal nde haaluji Donald Trump e caggal kadi nde Donald Trump huccitani ko fate guerre gonɗo toon to Ukraine e Russie ɗum noon e wayno ko ɗum noon woni hono ɗum woni sababu kanko Emmanuel Macron mo ara gato États-Unis wawde fottude Donald Trump ɗum noon en ɗamina hawnaki kanko Emmanuel Macron hawnaki ma wood ko laɓɓitini ko fate en Donald Trump holko woni position ngaji mum e kadi ma wol ɗum famde holko oɗo saha joni kamɓe leyɗele Europe kamɓe OTAN holto ɓe goni hol position mabɓe ko fate guerre gonɗo toon to Ukraine e tugnade kabaruji gomiriɗo to Africa News hono kanko président Zelensky ne wayno wawi jokkodirde hono kadi neɗɗo no ganduɗa Washington neldi ɗum noon ko toon to Kiev oɗon neɗɗo kadi nelda ɗon ko ɗum noon pour continude haaluji ɗi kanko Donald Trump o ñaguino pour wawde hebde won minére won ummade toon to Ukraine e ɗum noon ko ɗum wonno en ko woni sababu wonde kanko hoore makko ñaññe makko ɗe o jogui ɗe ɗo foof pour beele
pasque Zelensky jaɓani hokkudemo oɗon minore ko way wonde fof ɗum nen konti oɗo saji ko tina kadi no wayno ko kamɓe Afrique du Sud e nder jonde jogorde joɗade toon taw ko yimɓe jeeyaɗe fedde wiyetede G20 on kanko président Zelensky o invitama e ndeɗon jonde ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa welani oɗo saji ni Russie saabu Russie jeeya koye G20 e kadi Russie e Afrique du Sud ko yimɓe jotodirɓe no fewi e surtout kadi en jeeya fedde wonde wiyetede BRICS tina kadi ene wayno ko kanko président Zelensky kadi wawino yillade toon to Turquie ene wayno jotodiral manggal woni hakkude makko e Turquie oɗo saji joni surtout en ko fate jotodiral ko fate en ngaalu e ko fate en défense o ko ɗum woni oɗo saji joni hono kanko président Putin o wawi kadi rentinde Inde surtout wiide Inde wonde ko kañum ko ɗum ene wawi holno wonirta sehil mabɓe kamɓe Russie taw kadi yitama ɓe jeeyi kaɓirɗe kewɗe ɓe jeeyi kaɓirɗe kewɗe Ukraine ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Putin o weltaki ɗum oɗo saji joni ha hande toon to Ukraine walla toon to New York tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to Washington Post hono kanko gouvernement makko kanko Donald Trump e nder kadi wasde mo weltade résolution goto mo Nations Unies ƴeftata taw ko kanko kamɓe Ukraine bindi ɗum e résolution ene wayno ko kamɓe Ukraine eɓe condana Russie sipaɓe nde guerre mo faye mabɓe toon to Ukraine nadde leydi mabɓe ɗum noon e wayno ko kanko laamu makko kanko Donald Trump e gardugol hono Marco Rubio ɓe mbi wonde ko lasoko itta momta ɗum ɗon wasa condande Russie kono noon wi hen e wayno ko oɗo saji joni ko peeje ɗe ganduɗa kamɓe États-Unis ɓe gummi pour dartinde guerre gonɗo toon to Ukraine to oɗo saji joni ene wayno ko kamɓe Ukraine koɓe saliɓe ɗum ɗon ɓe mbi ko alay saago oɗo résolution yaaha ene wayno ko kamɓe condani Russie e kadi koɓe kaali ko fof ko gonga ɗum noon ene wayno résolution foti wotede ko altine garoɗo o anda ko taw noon hono ɗum jogori wadde en ko anda tan ko fama tan ene wayno ko ha hande ene wayno ko kanko Donald Trump woni continue omo wiya hono président Zelensky haaluji gueɗe bonɗe foof ɗe garɗe huno makko pour guila e wiide ɗum woni ko dictateur guila kadi wiide ɗum wonde ko kañum hoore mum fuɗɗi guerre o ɗum ɗo fof haysinno wonde ko won républicain sénateur uji wonɓe ɗo e États-Unis taw ko supporteur uji makko continue wiidemo kanko Donald Trump ko Russie ko kañum fuɗɗi guerre o e kadi Putin won ko neɗɗo mo fotani hoolade o fotani jokkodirde ɗum kanko Donald Trump won continue wadde ƴeftude ndeɗo haare contre Vladimir Zelensky walla continue kadi peeje makko yidde hawridde walla yidde jokkodirde e Vladimir Putin bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Jowol Sare ko habaruji men e ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi ɗum noon yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi ko musidɗo moon Amadou Touré haaldanno mon ha janggo kadi on jarama